Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jeygol Pulaku TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonno nder duniyaru fou nder rawa moɗon Adamou Haruna. Hande bo en lortoke ɓe tindinoje meɗen banta bo wuɗen e tindinore nde garan en tindinayi hande ɗum ƴamol ngol ɗuɗɓe nder moɗon ƴamtotoyam ko larani on ɗo ƴamami application to mi heɓata dereji ɓe ɗingata larugo Makka en direct ko Madina e ko nandi be majum ko Kaaba ko Arabie Saoudite e ko nandi be majum ɗuɗɓe nder moɗon ɗo peɗinanami ƴamol man ɗo ɗon ɓe mi yerɓani application feere je Kaaba TV amma application may ɗo jotta ɗum ɗo mari probléme nane ɓe ɗon naftira be application may ɗon wanna ɓe amma jotta application may ɗon mari probléme ɓurna fo on ja on ɗaɓɓita application ja Play Store ɗi larugo Arabie Saoudite en direct yimɓe feere giɗi larugo julurde annabijo en direct ko woɓɓe feere bo de ha Kaaba e ko nandi be majum amma sai taw application ji may ɗo ɗi garantaɓe ɓe ɗo peɗɗinami ƴamde useni ɓe mari haaji dingugo larugo Arabie Saoudite en direct lawol ngol ɓe tokkata ɓe ngala ɗum dalila may ɗo mi wi hande accu ha mi wara mi wanna en tindinore may ɗo mi holla on lawol koygol ngol tokkoton to on mari haaji larugo ɗum en direct on dara ɗum en direct e ɗuɗɓe nder moɗon mi wi on to on mari haaji larugo ɗum en direct ni to on jaahi ha YouTube on gaɗi recherche kuje ɗo ma en direct ɗo on jeeyi ɗum en direct amma ɓurna moɗon fo keftayi lawol ngol tokkata nasta YouTube deydey ɗaɓɓita vidéo ji lattiɗi en direct ɓe gatta ɗi mi tammi on andi ɓe ɗo gaɗa vidéo en direct wodi vidéo ji goɗɗi ɗi ɓe ganno en direct ko sali amma wodi feere bo je ɓe gatta en direct banta jotta may ɗo ɗum ɗo waɗa haaliyan a wawan a nasta waɗa recherche ɓe gaddanma ɗum a lara deydey ko salto wakkatire may fou amma ɗuɗɓe nder meɗen ɗo keftani no darita ɗum dalila may ɗo mi wiyattuwami wanna en vidéo musamman dow majum gam may ɗo to aɗa mari haaji larugo ko salto ha Arabie Saoudite ko ha Makka ko ha Madina julurde annabijo gam may ɗo watan vidéo ɗo hakkilo diga arande ha yogora gare heɓa giya deydey no ɗum tammi salorago amma hedde ko may ɗo miɗo toro deydey kala ɓen ɓe abonayi fou ta guejjite warugo less ragal jungo moɗon ñamo ha bindi boɗeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni ɓawa to on memi dow maji on dari alama kugel feere wari banta alama lenguru sai on mema dow magel banni ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti han konta toon sai gar on mema mugel dow to ɗo on hokkata on deydey kala nde min gerɓi vidéol kesol fou on daragol ɓe koyɗum nonnoon tan guejjite warugo deydey ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel to on memi dow magel on guigel garti en blé ɗo on hollata deydey vidéol may ɗo ngol fottani on ta guejjite warugo ha less babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gata wadduno gon vidéo ji tilimɗi nonnoon miɗo toro on ta guejjite warugo deydey ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage a lien vidéol may ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp Facebook Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. yawwa sakiraɓe arande man noni to en gari jotta nda téléphone am ɗo to mi mari haaji ha mi nasta YouTube mi ɗaɓɓita deydey Makka ko Madina en direct deydey ko salato jotta mi nastan deydey ha nder YouTube am jotta nda deydey YouTube am ɗo mi tammi mo fo andi YouTube muɗum sai a nata nder YouTube maɗa banni ɓawa to a nati nder YouTube maɗa ɗum maɓɓitanakima sai a rena sa dépend deydey connexion maɗa to ɗum maɓɓiti banni mi tammi on dari ndam miɗo déjà mi nder YouTube to sai a wara nda dow ɗo mi tammi on dari nda babal alama waɗugo recherche ɗo to a wari sai a winda to Makka yiɗɗa larugo ma a winda Makka en direct to Madina ma a winda Madina en direct jotta exemple accuwa mi winda Makka en direct nda ɗum ɗon mi windani on ha dow screen téléphone may ɗo ɓawo dari mi windi Makka en direct ɗo sai a winda banni to a windi ɗum waddanima sai a waɗa recherche banni ɓawa to waɗi recherche mi tammi on dari nda vidéo ngol ko watta on kefta Makka en direct on gi nda ɗo ɗum Makka nda vidéo ngol ɗum Makka nda ngol dow ɗum Makka mais ko watta on kefta en direct jotta nda ɗo nda ngol dow ɗo on dari ɗo hami cappanto ɗo on dari ɓe ɗo windi en direct be kuje ɗo boɗejum mi tammi on laari kuje boɗejum ɓe ɗo windi en direct ɗo to ɗo tabbitintama holluma ɗum en direct jotta bana ngol nda bana ngol less ɗo on dari hangol déjà ɗum en direct ɓe gaɗino amma ngol arti ngol salake on dari ha ɓe kolli awaji ɗin deydey ɗi ɓe gaɗi ko ngol less jotta exemple bana ngol less ngol ma ɗum en direct nda ngol ma ɗum en direct yawwa bana salingol nda ngol bo hangol ngol salake mi tammi a laari awa sappo be minti 40 e goɗɗum to kala je a laari mintiji majum fou ça veut dire que déjà ɓe arti ɓe gaɗino en direct may amma ɓe validigol amma nda je ɓe windani en direct be bindi boɗejum a laari be kuje boɗejum ɗo ɓe windi en direct ɗo to tabbutuno kanjum may en direct may jotta exemple jotta sai mi wara mi mema dow magol banni ɓawa to mi memi dow magol ni mi tammi on laari nda ɗum ɗo ɗum Makka may ɗum hollata nda ɗum mi tammi on laari ɗo ɗum ha julurde deydey Kaaba mi tammi on dari nda ɗum ɗo mi itti volume may haala holugo copyright kanjum waɗi on gi mi itti deydey kuje ɗo may to ɗo deydey ko salato ha Makka en direct fou jotta a wawan larugo ɗum wala ko yaluma be yahugo deydey ɗaɓɓita application feere mi tammi a laari to a yiɗi sai a abona deydey ha chaine may ɗo warta kala nde ɓe lanci en direct fou a yiyan sakkoma ɓurna fou bana chaine ɗo may ɗo kam kanjum to kamɓe ɗo kolla Makka en direct may ko nde caɗɗum a yiya ɓe taƴi ɗum mi tammi on laari nda inde chaine may to a nasti bo a laray deydey chaine may nda ɗum ɗo mi tammi on laari inde may ɓe Arabia ɓe windi inde man
to madina marɗa haaje laarugo en direct bo kanjum a lortoy to banta a nasturo je arande ɗo may ɗo ni to a wari babal windugo ɗo si a winda madina en direct nda ɗum ɗo mi windani on sera ɗo madina en direct a winda exactement ba laari mi windi ɗo si a waɗa recherche majum ɓawa to waɗi recherche majum kanjum a laari ɗum waddunoyte kanjum a déjà a laari je arande may je dow ɗo nda ɗum ɗo ɓe kolli en direct mi tan mi a laari nda vidéo ji may kam ɗiɗo feere feere ɗuɗɗi nda ɗiɗo ɗo ɓe kolli madina en direct e ko nandi be majum to a yiyan to a windi madina en direct ɗo a yiyan ɓe gaddanima madina annabijo be madina ɗon wuro wiyetego madina ha sénégal jotta nda bana ɗo nda jotta ɗo ɗum medina je ha sénégal madina je ha sénégal mi tan mi a laari nda ɗum ɗo nda ɗum madina je ha sénégal to amman to madina annabijo giɗɗa laarugo si a wara nda deydey je madina annabijo diga to a yi julille may ma andi ɗum feerotiri nda madina je annabijo dow ɗo e nda ɗo bo je les ɗo bo ɗum madina je kaolack ha sénégal mi tan mi a laari nda ɗum ɗo to ɗum madina annabijo giɗɗa laarugo ma se a wara deydey ala mema je dow ɗo a tabbitinani a laari ɓe windi en direct ɗo sa mema dow majum banni jotta to memi dow majum déjà mi tan mi on daari ɗum waɗa recherche mi tan mi a laari ɗum maɓɓiti ɗo ɗum deydey ha madina ha julurde annabijo mi tan mi on daari ɗo ɗum en direct ɓe kollata vidéo may mi itti volume may ngam haala hulugo copyright to ɗo on lawol koygol ngol tokkata ngara deydey ɗaɓɓita kuje ɗo may ɗo to makka giɗɗa laarugo to madina e ko nandi ɓe majum kanjum bo nda deydey inde chaine may mi tan mi on daari inde chaine may kanjum bo to a yiɗi si a wara se a abona nda deydey ha bindi boɗeji ɗo banni to memi dow maji ni a aboni nda kungel banta lenguru je min mbiyata on ɗo to memi dow magel banni se a activa to ɗo kala nde ɓe publie hunde fuu deydey a laaray ɗum ɓe koyɗum ɗo deydey pamarum seɗɗa nder tindinore meɗen ngam may ɗo sen jafoɗon hannde kam min gaddanayi en deydey question ji ɗi min gatta yiwugo deydey ta vidéo may ngol juuta kanjum waɗi min gaddanayi en deydey question ji man amma ngam may fo min ɗo ndeni commentary ji moɗon to vidéo ngol may ngol min gaɗi ngol fottani on deydey ko laarani lawol ngol a tokkata laara makka ko madina en direct ngol fottani on on mbawa windango min ra'ayi moɗon ha less babal commentary yawa sakiraɓe mi tami on daari lawol koygol ngol on tokkata on nasta ha youtube on gara recherche deydey makka ko madina on dara ɗum ha téléphone ji moɗon na sey to on wi sey to on daari ɗum ha télé ko nandi be majum ma bona sey to on naftiri ɓe application feere banta ɗuɗɓe nder moɗon tan moto ɗo ƴamtomi application je laarugo makka ko madina e ko nandi be majum ha youtube maɗa nde nastana waɗa recherche madina en direct ko makka en direct e ko nandi be majum e gaddanma deydey vidéo ji lattiɗi en direct ɗi ɓe gatta wakkati man banta nda ɗon deydey min tindini en ɗo mi tami vidéo may ɗo ko fottani on ngam may ɗo seni tangue yiɗite waɗugo like moɗon ɗon nder ko ɓeddata sattinango min jokke heɓa min gaɗa ko waddone gon deydey vidéo ji tilimdi eno noon ko laarani commentary ji moɗon bo ko mi peɗinayi ƴami sin deydey min ƴamata ɗo to kabde gaɗe commentary feere deydey je encourage tan min holla min ɗe vidéo ngol min gaɗi ɗo ngol fottani on youtube bo waɗay noon may ɗo waɗay youtube bo waɗa deydey ko waɗugo boostin vidéo may ɗo heɓa ngol dawa heɓa sakiraɓe ɗuɓɓe nasta ndara ngam may ɗo on jarama sakiraɓe derɗirawo moɗon Adama Haruna sey den fotti ha vidéo tan min ngol waɗugo yeeso. Assalamu aleykum.